jam hiire mon bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jam hiire moɗon musidɓe tedduɓe hettiɓe foti kon fulɓe walla ni on gona fulɓe nanoɓe ɗemgal pular e kala ɓe darde leñol woni goƴa mumen on calminama on jettama kadi on jarama on jurama on bismama e yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe e yaadiɓe wiyetede Kiren Pirten waktuji meɗen keedi waktuji nogas ɗiɗi e nder dongre Europe pawi hojomaji 15 e nder dongre Europe tawi ko waktuji nogas joni toon to Fouta Toro Fouta Djalon Fouta Masina mo adama o ko waktuji tigui hono nogas ɗiɗi pawɗi hojomaji 15 bandiraɓe tedduɓe hettiɓe on calminama on jettama kadi on jarama on jurama on mbiyama kadi mbar ko jaam e kisal Allah e ndenka muɗum woni e moɗon ko noon kadi woniri e amen kadi yo won kadi dendagal hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam Yeriyaɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en gari tigui hubnude aadi o no hannirta ni hayso woni en neeɓi to banggue hojomaji ne sikki ala en neɓani kam to banggue garal tigui gam joɗade gam heblude yewtere nde hayso woni no kaɓirɗe koɗe gokkinoɗe seeɗa walla koɗe pappunoɗe seeɗa kono e oɗo saaha joni tigui e welede jomiraɗo joom baɗe bawɗe ina welde gueɗe kala defti lawol no hannirta ni ɗum noon joni ala ko yajeten so wona caminan bandiraɓe wonɓe ɗo e ɓoggol no hannirta ni eɗen gonɗo e karalla meɗen biyeteɗo Aissata Amadou Diallo debbo gendi salminama jurama eɗen gondi ɗo e balidiɗo meɗen hono Diaré Sall mo on nan joni sawto makko kanko addante en toɓɓere nde caggal nde o salmini o a haalana en ka tigui holko kewi to gandanɗa hoore mata makko to nde wonno en mbino ko yawti ko koye ɗanngal wonno oɗo saaha joni eɗen kuccodira e makko no hannirta ni e welede jomiraɗo ma en calmin kadi bandiraɓe meɗen kadi yaadiɓe meɗen e nder nde ɗo henne yewtere no hannirta dani eɗen gonɗo Aissata Malo Sy ko noonne kadi musidɗo meɗen Mahmoudou Diop en calmini lamtoro Sall Abdou sel wondude Arwa Sall kono kadi en calmini mo ganduɗa ko musidɗo meɗen mawɗo men katante leñol kan Bandou Penda gorko mo Agnam Yeriyaɓe Samba Silagna on ko bertuɗo leece ɗe guila en cuwa fuɗɗade o wiyama nden kala kisal mum yo wona makko no hannirta ni ɗum noon joni ala ko yajante so wona calmodiren e Diaré Sall debbo mo Sadili guelanodi woni Sadili gumpali gumpi Dande Maayo o salmodira e bandiraɓe no hannirta dani sokhna Diaré Seydi Sall jaam Allah hiirema calmodira e rengo tan garana en tigui e toɓɓere meɗen wonno saaha o woɗɗoyi no fewi jaam Allah hiire moon hiire jaam Allah hiir to kirɗon enen ko jaam tan keeri gay jaam e jaleɗe e janggol walla mbiyen en guule kam joni kam guule wiyete machallah tabarakallah on calminama on jurama on jettama ñaganama Allah moƴƴere duwam kan salminama gorko ma Agnam Yeriyaɓe ni hettiyankoɓe men ha yedde yukkir seeɗa waɗa olel micro ma o darnudani seeɗa machallah ɗum noon en calmini foof en juurima foof tigui ko yettude Allah e yettanden kadi Allah e yettude kadi Rabbi Samawati majje ɓurnaɗo windere badɗo goɗal ha mbawɗen wurdirde kala e saaha gam wayrude en ɗo ene sella noon ne hisa ko en yanoɓe leydi men Fouta e Kumbar mara won ñanggue joguiɗen toon ɗum noon en calmini foof en juurima foof kadi en mbi kadi hettiyankoɓe haalirde Agnam Yeriyaɓe e yewtere men wiyetede Kiren Pirten e jamma hande o kala alarba so yonti ɗiɗo waktuji mataw en leeli fuɗɗade seeɗa kono ko wonnoon ko machine way noon wona no jiɗirɗa ni rokkirtuma kono yiɗirni ko noon addirta kono ballal Allah ballal gollojiɓe men haalirde Agnam Yeriyaɓe ɗum noon en mbi tan ndenka Allah e men en puɗɗorima bisimillahi rahmani rahim yo Allah rokku en gaynirde alhamdulillahi rabbil alamina Allah jofnuɗen falillahi hamdu ɗum noon Abdou Wahab Kane yo wot ko pawɗa ɗon seeɗa e gaaji gartene bandiraɓe he en mbiɓe noon yooɓe luɓen noppi mabɓe gaddana en ko huɓɓinde funde men fof machallah
jarama koɓe haalirde Agnam, jarama bandiraɓe kucciɗen ɗo e alluwal ha sengo Facebook. Ko hande ko jiɗɗen nayrade koto fate banggue Fouta men, en ji hande to Fouta to hande tottaɗo wuuro holno o jogorto wuuro, eyyi holno kadi o wawata kadi gollanade wuuro ngo ha wuuro ngo anda wonko golli hen, wona noon to banggue politique koto banggue fina tawa men, gati ken tawɓe ɗum eyyi ɓaade noon ko ɗon tawa ko on banggue jiɗɗen nayrade, wona to banggue politique ala, koto banggue wuuro men e mala mbiyen wuuro men enen foof eɗen gandi tan poɗɗo ardade wuuro o kanko holno jogorto wuuro ngo e hol kadi o wawata gollanade wonɓe e wuuro ɓe ha goto hen kala anda no foti wonirɗon, anda kadi no foti kadi jagguirde mo, anda kadi holno foti gollorade e nder wuuro he. E eɗen mbawi wiide ko wayno joom wuuro eɗen gandi goto foof ne anda e hol fotɓe e jogade wuuro, eyyi ko on banggue noon jiɗɗen nayrade hande jamma e ɗiɗo waktuji so joni ɗo e dowle France, e ɗum noon ko toon jiɗɗen yarude, kadi jiɗɗen kadi ko kala garɗo kala kadi kettiɗo so ari wawa jolanden hen usana en fandu, mbawen andude, mbawen kadi naftorade, eyyi ko ɗum on banggue jiɗɗen yayrude. Seydi Kane, ɗum noon min calmini mawɗo Katante, en calmini hettiyankoɓe men kala to mbawi wonde e konngol ngol arti toon, andina ko mbawata jubbanden hen, kadi kala ñaaguiɗo konngol kadi rokke konngol aranen hen. Seydi Kane konngol faati jarama jaare sall debbo mo Sadel e gumpali gumpi dande maayo, golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere, en calmini reno ngo foof e kuuɓal, kadi a weltanama no feewi. En paami tigui tigui lamdal ma ngal gaddanɗa renno ngo e ko joom wuuro, e holko woni joom wuuro, walla mbiyen hol darde joom wuuro. E joom wuuro noon serni tigui tigui wona to banggue politique, wona to banggue laamu to, e joom wuuro komo ganduɗa ko enen ndendi pilɗen ɗum woni joom wuuro, woni fina tawaji meɗen, e tawi gandanɗa hoore maɗa ko joom wuuro mo wuuro rendi fiili hedde noon no fiildi, ɓeɗo henne ko lawokoɓe, ɓeɗo henne ko lamminoɓe, ɓeɗo ko fiiloɓe e gueɗe mbaɗe noon, ko jaaɗo noon hankkadi ha fiila nden ɗon fiilande jooɗi jonde joom wuuro, e wadde on ɗon hol jikkuji ɗi o foti jogade, hol darde nde o foti darade, e holno foti wawde tigui tigui e ɓesgu makko no hannirta ni. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe wonɓe toon to sengo Facebook, ha toon to www.agnamtv.com, wonɓe toon to sengo WhatsApp haalirde Agnam ɓamto pulago Agnam Yeraɓe, namdal ngal nana e dow meɗen, kala kebliɗo wawi tigui tigui noddude en no hannirta ni to sengo WhatsApp, walla sengo haalirde Agnam nodda en toon to haalirde nde woni Skype o, walla tigui tigui e nodda en tigui to sengo hono WhatsApp e nder nde ɗo henne tonggode nde kalten, e namdal meɗen ko joom wuuro holno foti wadde, hol jikkuji joom wuuro, e holno joom wuuro siforto ha tigui tigui wiye ko oɗo woni joom wuuro baɗɗo fayida no hannirta ni. Ɗum noon Seydi Salbalo golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere. En calmini noon hono Amadou Diallo, gorko mo Walalde, ɓeɗa andi mo jol tigui tigui e tufude he, mo fuybo hen no hannirta ni. En mbi kadi bandiraɓe kadi jaccoɗe garon e keewal, gardon kadi e peewal, goto kala adda hen yiyande mum no hannirta ni. ɗum noon Seydi Sall, namdal ma ko labdal ngal ganduɗa goto foof
e haalta ko yiyande muɗum. Min de to banggue hooram mbeɗa wasiyo joom wuro gardiɗo ɓuuro yo won ɓesɗo mo ganduɗa taw kadi ko ɓesɗo kadi jiɗɗo ɓesgu mum, denɗo ɓesgu mum, jiɗɗo kisal ɓesgu mum, jamma e ñalawma subaka ki taw ko ɗum woni darde muɗum. O wona kadi ko wiyete ko puniɗo o ajjo, o wasa ƴewde tigui tigui nde piiletemi nde ko ɓeeɗo hennene ɓuuri darade darde tinde yomi fiile. andi en gandi joom wuroji men hen saaha ene waɗa poɗodiral seeɗa ene waɗa poɗodiral seeɗa. ɗum noon so tawi Allah walli an joom wuro a foɗodirama ha joɗima e jappere, ɓen ɗon foɗantonoɓe e ɓen ɗon gandanɗa hoore maɗa walloɓe ma ha joɗɗa e jappere he, so tawi Allah joƴinima e jappere he, yejjit dendagal caɗele gonnoɗe ɗon mbaɗa kamɓe foof hande o ko ɓesgu maɗa. no ɓiya mo jibinɗa no heɓirta tigui tigui hono caɗele cunoɗa hen, kaaɓa hen, lawoɗa hen ni, e on mo ganduɗa ko jeeyaɗo e nder wuuro he, wuuro ngo kalfuɗa ngo e ngo gardinoɗa ngo e welede jomiraɗo, wadde gandanɗa hoore maɗa ɓiɗɗo wuuro ngo ko ɓiye mo jibinɗa e duhol maɗa, walla mo jibinɗa tan hawnaki wasata to debbo woni joom wuuro mo jibinɗa. ɗum noon on kadi gandanɗa hoore maɗa e pecciɗɗe tan jiɗɗen wiide jinnaɓe gona jinnaɓe maɗa, to suddiɓe gonaɓe maɗa, to ɓesgu ngu kala wona ngu maɗa. goto hen foof jiɗana ɗum jaam taw kadi ko jaam kadi tengtuɗo, jaam kadi duumeɗo, gona kadi neɗɗo kadi newiɗo, neɗɗo kadi tewiɗo tawa kadi ko teeyɗo, wona kadi keñiɗo ha ɓurti, keñaniɗo wona caɗele gam yidde tan safrude ɗum joni joni, o wona kadi leelɗo koyngal walla leelɗo ɗemgal gam tigui tigui yaccanade golle ɗe. saabu wonko heñante so tawi heñanama ina adda caɗele, wonko lelkinte kadi so leltinama kadi ne adda caɗele. so tawi caɗele kadi mbaɗi e nder wuuro, ɓesgu wuuro dañji caɗele e nder koye mumen, foti ko yimɓe ɗiɗo walla gandanɗa hoore maɗa ko leegal e gueɗe mbaɗe noon, e ndentoɗa gadiɗo o hade nawdema, nde wonno wasata gadiɗo arde e maɗa, gadiɗo arde e maɗo reeno hade makko nawdema, cakkitiɗo o so ari kettina ɗum e lobguel, tawa noon hen saaha neɗɗo ina tooña, rutto kadi gandanɗa yaaha wullitoyo e ƴeewa tigui tigui tarka ga, marka ga, fewna ɗum ha feewa e fawa e yeeso maɗa. sa hettima ɗum tan a gonɗinat ko haalata ko, saabu ma yi neɗɗo ara hen ne seki, ma yi neɗɗo ara hen ne laawi, ma yi neɗɗo ara hen ene simtina gonɗi e gueɗe mbaɗe noon, e sifaji kewɗi kolliroji wonde oɗo ko ñoolaɗo, ko tampinaɗo, ko pawaɗo tigui tigui ko ɓuuri sembe muɗum, mbiyen ko tooña tan e kuuɓal. sa renaki tan wodat ñawore nde ñawɗa, tawa nden ɗo ñawore sa yarino jaam jaam aɗa wawi tigui tigui dañde no ñawirɗa taw wona hono noon. so are maɗa omo laawi haala hakkudem e kaari, walla mi waɗi ni watta dani e gueɗe mbaɗe noon, no goto foof bakkorto. so tawi o ari ko adi foof deccin hakkille makko no moƴƴi. sa dañi dihal ɓuɓkal seeɗa rokkumo o yara, mbiyamo bisimilla deej ko woni an hande aɗa laawi koye yaaru jaam jaam. so tawi ko denɗe janoɗamo seeɗa, daña tan tigui tigui musil tan guel dewirɗa, gam tigui tigui hono tellinde seeɗa to banggue fitina makko o, laware nde usto seeɗa, daña tigui tigui no kaldirɗa e makko. so haali o wasa haaldude ɓernde, o haala no gueɗɗe mbayni, anne kadi keɗorɗamo hakkille, mbasa tigui tigui ñawirde tan e joni joni tan tal tan taccet tan. kadi saɗa ñaawa kadi kanko kadi mo haɓata o kadi hayso o ga haalino, o to kañumne so ari ko kaalowo, kono kamɓe ɗiɗo fof kadi soɓe jooɗodima kadi goto hen foof yo haal kadi haalande no gueɗe ɗe jaari ni,
tawi kadi gandanɗa hoore maɗa tawi haaldani fitina keɗorɗa hakkille goɗɗo kadi jaabo kadi kañumne kadi keɗorɗa ɗum hakkille wasata kadi tawi ɓe jogui seedeji ɗinne kadi ceenne kadi kañumene kadi yo cettoro kadi tigui tigui gongiyantagal ganda tigui tigui gandanɗa hoore maɗa kamɓe foof koɓe mu'en wasata tigui tigui wodano ɓene kadi jaɓɓira ina gasa tawi ɓe jaɓɓama nden ɗon jaɓɓande maɓe dañ tigui tigui kamɓene kadi gonɗude e koɓe kalata ko nde wonno hen saaha neɗɗo ne settano hunde taw ko seedantagal wondude e jinggol kono noon won konnguɗi ɗi gardinta tigui tigui faade e on ɗon seede ko ari ndo ƴettata konngol sa renaki gandanɗa hoore maɗa tawi ko jinggol wonno ene wawi ɓernde makko tigui tigui yamma seeɗa walla ɓandu ndu maaya seeɗa e gueɗe mbaɗe noon yo daño puntirɗaɓe gueɗe kewɗe kadi gandanɗa yo dañ ko jewtanɗaɓe tawi ɗen ɗon jewte ɗe jewtantaɓe ɗe tawi ɗen ɗon jewte ko heewi hen ina wawi tigui tigui hadde e nder wuuro he tawi wona tigui ina yalta ina yaaha banggueji goɗɗi nde wonno so tawi haala yalti wuuro hankkadi hayso jaam dañama toon e sikki ala neɗɗo no wawi yaafade ko waɗa e bonande kono wawa ɗum yejjidde ina gasa tigui kutoya caɗele gonɗon e gueɗe mbaɗe noon so kamɓe fof kadi soɓe joddima kadi ko adi foof so oya ari so oya yettima wi kadi yooɓe calmodir e gueɗe mbaɗe noon so tawi ɓe hayso ɓe tikkodiri rokkodirdeɓe juuɗe walla assalamu aleykum so woni hakkude mabɓe wasata kadi ko hoybine seeɗa e wona caɗele woni haareji noon ne mbiɗen mbasa heñade ha ɓurta woni hen kadi ni mbasa kadi lelkinade kadi ha ɓurta gona neɗɗo tewiɗo teyɗo jaaruɗo jaam jaam baɗɗo kadi ɓesgu fof ko ɓesgu muɗum tawi kadi so tawi woni hen kadi mo ganduɗa ko wayno koddigal en e gueɗe mbaɗe noon guila to jumaji en jamaji en caɗele mbaɗoje ɗen foof mbawa tigui tigui hono wasde tigui tigui artirde ɗum to banggue lamanteri maɗa mbasa addude ɗum e nder ñawore nde gonɗa e dow mum de haade waɗandema caɗele so wona ɗum tan woda ko battini joni gona tigui jinggowo ɗum noon en jaɓɓoto Samba Sylla Niang aɗa wawi noddidde e noddita en tigui tigui min mbawa hebdema to cindel ga Samba Sylla nodditam mi ƴettuma to haalirde ga nodditam ɗum noon Diarel Sall gonnomi tan koye sarhinde fodde yiyandam kono oɗo saaha joni alhamdulillah rabbil alamina en dañi yaadiɓe saabu en jiiɗo katal leñol kan Bandou Penda mbeɗen woɗɗanimo Aminata Siré basumel bon boolo ko noonne kadi en jiiɗo musidɗo meɗen Alhaji Ali Ba wadde noon wasata tigui tigui ko moftumi seeɗa so tawi konngol artama kadi mi ɓeyda e on ɗo fannu kono min kam ko ni jiiɗumi joom wuuro yo wonko wiyete ko puniɗo ajjoto wasa tigui tigui yawde no fewi wasa kadi lelde no fewi wona kadi neɗɗo kadi teyɗo bawɗo deñude hakkillaji yimɓe ɗum ne kadi ina walla kadi gandanɗa hoore maɗa joom wuuro e wasa tan tigui tigui so tawi ɓeɗo mbaddi tan so yettima so goto haali tan mbiya aɗa yana e goɗɗo o mbiya tooñi e gueɗe mbaɗe noon kaari ko an tooñi ene jogui no waɗirte ha jomumen mbawa tigui tigui yadude ɗum noon Seydi Sall Balo mi rokkitma konngol so tawi wonko ɓeyta hen seeɗa mi ƴeewa jaɓɓade Samba Sylla Niang jarama Abdoulwahab Kane jarama hettiyankoɓe haalirde Agname yeroyaɓe ɓamti pulaɓe machallah tabarakallah ɗum noon ko weltare e ko ɓeyduɗa hen ko no mbiruɗa ni ko noon tigui funniɗo ajjoto de eyyi ɗum noon ko noon hani waade kadi ko noon kadi foti waade so ronkaka ko ɗum woni ko jiɗɗen e alay saago noon enen ne mbawin addude hen jeyanɗo men kadi en mbi tan Samba Sylla so tawi o natti ɓoggol ngol bisimilla makko en calmini mawɗo Karante Aminata Siré Bassoum ɗum noon moƴƴere Allah e moon calmini gorko mo ka haydi kay dimbe jewro samme nayo min mbi on tan kettuki jammalaji ɗum noon to haale dañama haaldiɓe dañama machallah ɗum noon bisimilla moon en mbi Samba Sylla so tawi ham wonde men tan bisimilla makko ɗum noon Samba Sylla Seydi Niang aɗa wawi noddide no hannirta ni ko wayno musidɗo meɗen Souleymany won eɗen gandi kankone kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida teyɗo newiɗo machallah e wonde kadi ene heewi hen saaha so ari tan tawata ko dammuɗe ɗen guddi jaɓɓoɗen Samba Sylla Seydi Niang jaam Allah hiirema gueɗo jam hiire moon mbara hiire jaam
alni ren ngoto nde wonno koye ndiyam wona noon e weeyo ngo naftani no feewi ndiyam de so ene hamni en seeɗa keɗɗima toɓɓere nde en beltima hen no feewi yalla weltinen eyyi ko toɓɓere yajde mbiɗa yinno noon nene Arwa wawa tawtorede yewtere nde Arwa Sall sehilma o Arwa ko haali téléphone mo ko tan ha gandi ha sukki siftine lewru jetti bandiraɓe fof kuuɓal tigi fof salmitimama addi toɓɓere wande fayida noon ɓenono joom wuuro foti waade e nder wuuro e tawno wonde joom wuuro e wonde joom galle jiida gonga joom wuuro ene foti wonde neɗɗo ceebɗo taw kadi wona neɗɗo jaajjo o wona kadi neɗɗo muñƴo nde tawno kono tolno e rendo ngo jitta fannuji so tawi a ardima ɗum alay saago wona neɗɗo muñƴo no feewi jogoɗa kadi jiyanɗe taw jiyanɗe ko goɗɗuɗe nde tawno ɓe aroɓe maɓe moni foof ne jogui fannu mo ardata gonga joom wuuro kam alay saago wona neɗɗo jaajjo wona neɗɗo muñƴo o wona neɗɗo bawɗo kadi haalandiga ko ene faama ndeysan o jogono ɗum gandal tawno gandal kañum hecci hunde foof kala ko neɗɗo jogani gandal so yewti tan ma yimɓe paam ɗum ndeysan e ɗum noon on jetama onon fo e kuuɓal weeyo ngo kam ne ɗiɓi hawnade seeɗa ya foy kadi ɗabbama tigi on calmi Samba Sylla alors Seydi Nia sawa machallah a weltanama no feewi mbeɗa weltanima saabu kanko Samba Sylla Nia omo heewi tigui tigui noddude en kanko Samba Sylla Nia omo nodda en guila yewtere nde suwa fuɗɗade o wiya minen jappi noppi de hande kadi holko gaddanton toon rendo ngo amin paadi miijoji moɗon de kono noon Samba Sylla Nia heewide ɗum noon en jettimo kanko Samba Sylla Nia golle makko jooɗi peewi Amadou Diallo gorko mo Walalde Baka Lamba a salminama a juurama nden kala e maɗa aɗa wawi tigui tigui aɗa wawi noddude o saaha gadda yiyande maɗa no hannirta ni mbeɗa andi gonɗa ɗo aɗa heblini yewtere nde ɗum noon sa noddi en tan inchallah ma waw tigui tigui jeeyede e nder yewtere he no hannirta ni ɗum noon jaaray en dogat mbasen dartade en calmini noon hono Arwa Sall en kaali guila e fuɗɗode mboɗa andi toɓɓe baɗe dani ina beelamo hayso wona lawake wona lamminowo ne so tawi ganduɗa hoore maɗa ko wayni haalama tigui tigui wawi kadi addude hen jeeɗa makko no hannirta ni ko ɗon calminten Hammis Diallo en calmini hono bani meɗen debbo Ramatoulaye Mbodj wondude Thilla waddu ko yaadiɓe meɗen ɓe cuwanade kono wiyata ko jaam jagguiɓe mbeɗa andi kadi ganduɗa homo so tawi ɓe keblima kadi soɓe gaari ko weltare mawde wona nden ɓe calminama yettama jarama juurama en calmini kadi bandiraɓe kadi ganduɗa kadi ina nodda en caggal nde gasnuɗen wadde yewtere hay haame meɗen noon ndeɓe noddata nde taw koye gayni yewtere kono kadi hay haame meɗen woni e tonggode en ganda ɗumen so mbaɗi hen innitanɗe ɗe ma en mbawa tigui tigui hono andude no hannirta ni ko weltare ɗum noon no mbiɗen ni Diaré Sall kalɗen ko hafere mbiɗen ko joom wuuro hol darde joom wuuro e nder wuuro foof wiyama tigui tigui ko an woni joom wuuro wuuro ngo ko an resdago ko an woni mawɗo maggo hankkadi jibinɗomo hen mo jibinɗa hen e mo jiƴƴuɗa hen foof hankkadi ɓeɗo foof hankkadi ko en jimani maɓe poti wonde ko en jimani maɓe goni wadde goto e maɓɓe foof aɗa foti yiɗande ɗum jaam hono ko jiɗanɗa hoore ma ko goto e maɓɓe foof aɗa foti jaggu ɗum no ɓesgu maɗa ni tawi caɗele gonta hen goto hen foof aɗa foti tinnade darde tinde e ayiba mawɗo ɓe mbi ayiba mawɗo ko e leñol mangol ko hen wawata hadde ko hen wawata heddade wadde caɗele wuuro foof so tawi dañama yoɗen jewtide e nder wuuro he jaam dañe tawa tigui tigui hay hen goto yaltani banggue goɗɗo yaade en addoyde kayiɗen eko nandi hen ɗum noon jaɓɓoɗen Amadou Diallo gorko mo Walalde Baka Lamba jaam Allah ñalema guiɗo walla hiirema jaam Allah hiirema Abdoul Wahab Kane mbara hiire jaam a salmitama a juurama jaam tan ko mawɗum yettere Allah
to no wonto koye mata on kirtima kay min cuwa hittade min jarata way 20h59 minutes on cuwa hittade kono oɗon ɗamini hittade wadde noon dande nde so ɓeydima seetan ma waɗa fayida emin ɗamini so Allah jaaɓi jaabima seydi yo kan janno won inchallahu rabbi mi salminima mi salmini Diaria Sall mi salmini kadi dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe kadi Agnam ko wona ɗum ko kettima hannde tigi lowdi ndi ko jokkuñal mawɗo wuro hol gurdam mawɗo wuro e nder wuro e to banggal men eko jannguɗen eko jiiɗen eko gonduɗen kadi e mawɓe meɗen eko jiiɗen kadi mawɓe wuro ɓe ne mbaɗa ko adi fof ko jokkodiral hakkunde mawɓe wuro ngo e leppi gonɗe e nder wuro ɗi soɓe rokki yeru seeɗa tan ɗo jibinami ɗo leydi ndi muɗam ɓoɗo goddata ɗo min jogii ko mawɗo wuro taari ɗum ko jagarafeeje muɗum jagarafeeje ɗe ko kañum men gondema ko kala komo fewje omo fewjidema kala ɗomo daro eɓe dardo e makko kamɓe ñantatamo e gonka makko e nden noon so tawi o woni ɗon o wonata ko dendinowo o wonata ko ñotowo o wonata ko gaddowo peeje makko peeje ɗe kadi gona dendade so tawi eɗen goni mbaɗɗe gartam so tawi wonko naate wuro he so tawi waylo keso are wuro he kanko omo jogii ndimagu kanko mawɗo wuro o rentude e noddude wuro ngo so tawi ko ari ko geɗal ngal gandanɗa hoorema ngal moƴƴani wuro o nodda wuro o rentina wuro o haala heen o rewa heen ɗo foti rewede ɗum so tawi kadi ko geɗal ɓeydo won wuro kadi omo foti kadi noddude kadi ɓe weltotade ɓe wondiɓe ngam kadi ɓeydude kadi golle poɗɗe wonde wuro he kono nawɗo wuro ngo yeeso ardotta ko kay ɓurdi yimɓe haqqille ardotta ko kay ɓurdi yimɓe duuɓi ala neɗɗo ne ardine kardinaɗo ko yimɓe ƴetti hoolare mumen fawe dow makko ngam gasa wonde omo woni wonde wicciyanke no feewi o wawi wonde kadi neɗɗo muñowo neɗɗo baajotoɗo neɗɗo tindowo daranowo yimɓe ene yiye noon e guure men hannde ɗo yimɓe gardinte taw ko lefol sabi ma ardade to amen to joni wayno ko farba ni min mbiyata ko farba so tawi ko farba o woni lamɗo wuro o tawrutani ko tawritanum ha yettiɗo kanko ne so ari omo wawi mahade e maadi ndi ɗeɗon jogino wuro ngo jogorino wuro ngo ko deeƴal jogorino wuro ngo ko gartam jogorino wuro ngo ko rentinde kala ko gandanɗa hoore ma tigi hay haami amen goram Amadou Diallo e golle noon so tawi gartam tigi ceerno Amadou so tawi weyngo gantaki engo waɗa benke ñangue seeɗa soko gantaki eɗen jogui lamdal beele gandanɗa hoore maɗa joom wuro so woni kulɗo reedu walla gandanɗa hoore maɗa so woni kala gadiɗo e makko jeeyimo walla so woni ɗaminiɗo beele ɗum ɗo nde timma joom wuragal joom wuro no foti waade noon ala joom wuro kanko fotani wonde ɗaminiɗo an ko wuro ƴetti hoolare mum fawe dow ma so tawi noon ɓesgu wuro ngo a fondani ɗumen a ƴetti ɓeeɗo a fawe dow ɓeeɗo miskineɓe ɓe holɗo jogoto huccide holto jogori faade wadde nden noon jiiɗa ko joom ngalu jiiɗa ko jogiiɗo jiiɗa alors wona ɗum woni yaani wuro ngo woni yaani wuro ngo ko jogiiɗo o e basɗo fof ko yo ndendu pare ma gonga tan sohla e maɓɓe keɗɗo e gonga dokka ɗum gonga e maɓɓe keɗɗo e fenande dokka ɗum fenande so tawi noon a woni neɗɗo yiyama noon hannde e nokkuji meɗen e rewde Fouta tigi mawɓe wuro so wona jogoga so wona jogiiɗo ene rokka ɗumen enen keti dirtu seeɗa ƴeewen ko kalta ko ne heewi fayida gonam kono fayida o ene waɗi caɗele seeɗa to banggue no min nanirtumani ne yaaha seeɗa e dirta tan seeɗa walla tawi kadi ko kaske mbaɗɗa mbayla ɗum seeɗa ƴeewen beele ma sawtu mangol artan no min jiɗiri ni min mbawa famde ko kalta ko ne heewi fayida Amadou Diallo allo eyyi bisimilla Amadou amin nanma ceerno Amadou bisimilla jokku tan eyyi bisimilla walla so tawi wonno way tan ciloyoɗa tan garda e doole ƴeewen tigui beele ma en wadde min ɗaccet tan ciloyoɗa seeɗa tawa eyyi mbeɗa nanma kono nangone ene ngakka seeɗa
wadde siloye setan seydi Diallo siloye setan ɓuura kadi arde kadi semme mawɗo beele ma en dañ fartaŋe min nano kalta ko Seydi Diallo ka neɗɗo moƴƴo haalirde anima jokkor ɗum kala yettima jarima gueɗo ɗum noon sen gumima toon to gorko mo Bakka Lamba woni toon to wocce wallalde ganduɗa en camminimo kanko Amadou Diallo garten e musidɗo meɗen Alhaji Ali Ba gorko mo ɗal haya e jeejengo Takkuro jaam Allah hiirema gueɗo Alhaji Ali bara hiire jaam wallahi ko jambol hiiri alhamdulillah en calmini dendagal heeɗiyankoɓe haalirde Agname Ɓamti Pulago Agname Yeriyaɓe fof ne hettima gueɗo kadi en kettima toɓɓere nde tigui to banggue joom wuuro ko adi fof joom wuuro suɓorako hoore muɗum wadde hoore muɗum joom wuuro eyyi ko ɓiɗɗo wuuro cuɓoro joom wuuro muɗumen ne jogui noon fannu noɓe cuɓortomo kanko joom wuuro Alhaji Ali hokkam seeɗa ma to wajo arte silanum seeɗa tan Alhaji Ali e tan beele mo wawa tongude to yarannoɗo eyyi Amadou Diallo Seydi Kane ɗo tonguirtunomi tan ko e namdal ma hakkude mawɗo wuuro e joguiɗo e wasɓe ɓe o wona ɗamineɗo walla wona kulɗo reedu walla wona tan e gueɗe mbaɗe noon eyyo arani ɗaminare nde no wawi tongade tan no mbiɗa ni e ɗaminare kulgol reedu ɗaminortoɗa ko so tawi oɗo mo jogorɗa ñawude so tawi omo jogui ko gandanɗa hoorema an omo jogori hokkudema walla fawa e junggo ma ara huula hankkadi ñawdema won ñawore won walla ara huwa fawde makko won fenande won walla jiiya oɗo ƴeewa won lefol ngol o jogui walla ƴeewa wonko woni caggal makko mbiya ara huldemo sababude ɗum ɗon hankkadi an wonanma an ko jogade cuusal saabu gembu ma ko joom leppi en ne keeri caggal ma neɗɗo ko wawi kadi andude foof hoto huɗɗoro ɓernde ma jog tigi ɗum noon Amadou Seydi Diallo eɓe andi weyngo kongo salimo seeɗa en jetti Amadou Diallo mataw goram hankadi min barkinto tan eko min dañi ko kadi ko wallahi hewde fayida machallah ay ha min weyngo jaɓani kono kalta ko koye lawol pewgol ngo ganduɗa mo rewgol foof kadi yiyade hen fartange baɗɗo fayida a jarama gueɗo Seydi Diallo machallah yel yom moƴƴere haalirdanimi jokkor ɗum kadi min jarima jarama gueɗo ɗum noon duttoɗen toon to Alhaji Ali Ba ñagoɗomo yafuya wonno kanko e jaatige ɓojja Seydi Ba Pullo konngol hooti toon so yejjitande jaranoɗa mbeɗa andi hirande kogol doki bisimilla gueɗo Alhaji Ali mima micro gotol tan eyyi Abdoulwahab kon mi salminima ala en jejjirani to jaranɗen alhamdulillah bisimilla eyi eno mbiɗen ni wonde joom wuuro wona kañum waɗata hoore mum joom wuuro ko ɓiɓɓe wuuro mbaɗata joom wuuro ene jogui noon noɓe mbaɗirta joom wuuro ƴewde e nundal makko ɗum tolni e ƴewde to banggue makko jogademo ngaalu nde tawno so tawi an nundi ala ko joguiɗa ene wawi ngakkinde joni eɓe ƴeewa to banggue ngaalu e ko jogui eɓe ƴeewa kadi to banggue neɗɗagu makko so en mbi neɗɗagu makko noon to banggue asko makko so ala to yawni caggal ɗum so tawi waɗama ɗum ha gasi o fiilama joom wuuro kanko joom wuuro o kala ko omo waɗa caggal nde o anda ko neɗɗo jaaƴo to banggue hakkille wondude jaajƴo to banggue haqqille e jaajƴo kadi to banggue fittande ɗum foof so tawi andama ene makko e on saaha so fiilama joom wuuro kala ko wawi waɗede wuuro he
hankanni ko kanko woni ko mbiyeten hannde so en kaali tubankore jiggi mbiyan responsabilité muɗum e on hurum e ngal teddungal ngal o hokka wawa noon tengtinde hurum o e teddungal ngal ko ɓen waɗɓe mo ɓe nde tawna wawa wadde neɗɗo gardiɗo taw kanko gardiɗo so haalinima a nanata so fewjinima a jaɓata kala ko haali on keddoraka hen firti ko oɗon gardinimo kono to banggue moɗon o teddani e jeeso moɗon so en ƴeewi hande ko wayno joom wuragal hande ene famdi hande ɗo garta e wurni ha ganda ene woni joom wuuro nden kala ko ene waɗe ko joom wuuro e yettinte hande ala fof jettinowo joom wuuro nden a yettinat joom wuuro so tawi koɗo ari e wuuro koye joom wuuro jippoto so tawi lamɗo ari e wuuro koye joom wuuro jippoto kala ko wawi arde e wuuro koye joom wuuro jippoto e on saaha joom wuuro nodda wuuro ngo foof adda haalde mum sa waɗi kadi ko fewani ko joom wuuro yettinte joom wuuro kadi nodda ono waɗi ko fewani ɓe way kono alma magal ni tan hande nde tawno en payani nden toɓɓere way kono alma magal ko yimɓe gardinte almani tawi wona no jaafu ɗon gandi heewi dille seeɗa mi accirta tan ɓoggol ngol ha ɓoye sesam e artude inchallah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. a jarama Alhaji Ali Seydi Ba golle ma jooɗi peewi ɗum noon ne waɗi dille kono kadi a haali pille yo gani yoɓe moƴƴere wadde jaɓɓuɗen Souleymani Won Seydi Won jaam Allah hiirema ceerno Souleymani salminama Seydi Kane nden kalema sami tan ma juurama gueɗo en calmini haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeroyaɓe kala e kuuɓal salmitimama juurimama e kuuɓal kadi hono jinnaɓe ɓe ballodirta to banggue yewtere ɓe kamɓene ɓe calminama ɓe juurama kamɓe kala ɓe kettima gueɗo kettima noon yewtere nde koko faate mawɗo wuroyankagal en kettima noon e nder toɓɓere nde wonde to wona to banggue politique e ɗum noon ma mettu haalde seeɗa nde wonno e ɗiɗo sahaji nde mbawkaji ɗi tellina feede e nder guure he mawɓe wuuro ɓe kadi ɗeɓi wadde impliqué seeɗa to banggue politique saabu hande eɗen gandi ko wayno ɓiɗɗo jibinaɗo foof koye galle mawɗo wuuro ko ɗon foti dañde kayit mo wawi nawde gam dañande cukalel ngel ko wayno ɗereji ɗum noon yanti kadi mawɗo wuuro ko kañum joɗani laamu e nder wuuro gonga kala ko wuuro ina heɓa walla kala ko wuuro ina fooɗano walla kala ɗo wuuro nodda tawta ngay ko laamu ko mawɗo wuuro noddete heddi ko ina wawi yaaha wawa waɗa nelaɗo mum yaaha eyi ɗum noon sen mbiyeɗen kala mawɗo wuuro mbasen waddude hen dawrugol ene ɗeɓa jiiɓade seeɗa aɗa Siley eyi hande ko wiyete maire ko wiyete maire maire en comme président communauté rural en ɗen gueɗe foof wonno firoɓe ɗum to banggue pulaar mbiyata ɗum ko joom wuuro woni yimɓe joom guure kono mbiyata ko joom wuuro eyyi joni noon enen noon sa yi bettuɗen ɗum ha laaɓi ko yimɓeɓe beele mbasa faydude ko président communauté rural walla mbasa faydude commune maire ardo to ko commune e quartier commune wona wuuro woto ko guure denduɗe voilà eyyi voilà e ko heddi ko enen mawɗo wuuro mawɗo wuuro wonno gadorino ɗen mawɗo wuuro enen no inde nde noddirte ni ko noon tan kewɗen waɗirde jomum e ƴewre ko babiraɗo nayejo fawake jangde fawi tan koye duuɓi hen sahaji ene fawo e yettode walla fawo e hinde on saaha jomum jooɗo ɗon tan ko inde jogui mawɗo wuuro kono ko sohlaji wuuro ngo ko ɓuuri hen hewde poɗɗi wawde lijjitede ene gasa tawa o wawana ɗum kanko duuɓi kokkani cellal hokkani gandal hokkani kono noon ɓaggo ɗon tan voilà ɗum kam so dañanoma Siley eyyi ɗon noon garɗa tan ha tane tan e toɓɓere tan nde jiɗɗen haalde nde tan dariɗa
woni wadde beele ɗum to oto nayejo ga o ga mo janngani ga o mo finanani aduna ga o mo ganduɗa kañum ko baba ndewmi ga o ga ko hindam ndewmi gueɗe mbaɗ noon kamɓe fof soɓe ndendi wadde enen namdal men ko holno jonguru foti wadde eyyi gondi ko sahaji ɗi certi mawɗo wuuro mo joguinoɗen adano wonano mawɗo wuuro développement wonno tan ko mawɗo wuuro gardiɗo wuuro mum dogowo e caɗele hakkude ɓesgu muɗum dendagal caɗele bawɗe dañede foof haftata ko ɗo makko ɗo ko kanko sippirta hen wasa yettoyade laamu eyyi ko ɗon tan e wuuro he ɗum foti hadde caɗele ɗe ɗo ɗe mbawi wade fodde foof tawde tan ko hakkude men ari ko kanko sippirta hen haaɗa ɗon wasa yaade hay nokku eyyi ngal jaɓɓal noon ne wawi hayso tawi e ngal continue wonde ne hande jaɓɓal développement koko ari nani jaɓɓal développement ngal ɗo ari ɗo alay saago yimɓe mbadda hen ɓamtare nde kadi kanko wawa hedde hen caggal eyyi wadde noon so tawi ko nayejo ko mo harani cellal o janggani ene wawi waɗa ngakki e jaɓɓal kesal ngal o ronka yiita wuuro ngo o ronka yiitade hen hoore muɗum nani eyyi ko ɗum waɗi noon beele wawde waylude ɗum nde so tawi o ñaaki ene foti wawde wonde ƴeewe suka nani tawa kadi ko kumpitiɗo anande deƴƴo hakkille wawa kadi wawa sammanade yimɓe ɗe golle ɗe nani ɗum ko hunde fonde wawde wadde min kam mi yii ɗum kadi e guure kewɗe ko wayno Dungel ni joni sa ƴeewi mawɗo wuuro mumen ko hedde duuɓi 30 quelque yarata ko cukalel tugsen nani voilà ene waɗi guure goɗɗe mbaɗi noon kono noon kadi ha joni heɓɓi ɓurɗe kewde ɗe foof ha joni gabbi koye no wano adan ni voilà ɗum noon on calminama on juurama moƴƴere Allah e moon machallah a jarama no fewi gam siftinde en hono joom wuuro aada ne woodi kono kadi siftinde en kadi joom wuuro kadi jaaduɗo kadi e jamanu hande o kadi gam tigui tambade gueɗe ɗe yaada tigui tigui ko wiyete ko ɓamtare ɗum ne kadi ko siftinande hewde fayida Seydi won machallah yo gueɗe ñam moƴƴere mbiyanomi ni tan ko noon no mbiyami ha joni a yettama a jarama golle ma jooɗi fewi Seydi won machallah ɗum noon haalirdanimi jokkorde muɗum kala yettima jarima wima kadi Seydi won machallah a jarama ɗum noon siftinde bandiraɓe tedduɓe hettiɓe gonɗen koye haalirde Agname ɓamti pulagu Agname Yeriyaɓe yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yadde wiyetede kiren pirten gowone wadde jamma alarba kala e ɗiɗo henne sahaji eɗen gara tigui tigui woda ko gaddanɗen rendo ngo mbaɗen hen cippi jaam beele kadi dakam kadi waɗa lamɗam goto kala adde hen yiyande mum fattam lamre naftoroɗen no hannirta ni ɗum noon Diarry Sall e jaɓɓima hono mawɗumen Ramatoulaye Mbodj en mbiyamo nden ko Allah kisal men makko joni abbiyen o samminama kadi o yettama kadi o jarama o juurama ɗum noon wonɓe ɓoggol so tawi wonno mono kebliɗo ne wawi tigui tigui arde e adda hen yiyande muɗum hankkadi gonɗen koye seɓɓitade e tigui tigui mbawen tigui tigui hono tonggude tan hankkadi so tawi en dañi waktu meɗen timmuɗo hayso woni en neɓino seeɗa fuɗɗade ɗum noon kala e moon kebliɗo katante nanɗo Aissata Diallo debbo Guendi nanɗo Aissata Malo Sy ɓe nanɗo woto mbiye ko rewɓe kadi on kalta hen wonno kala jiiɗa gorko daari tawata ko wonna tigui tigui debbo gonɗo caggal makko ene guembamo ina walla mo kadi e peeje ɗe no hannirta ni wadde noon peeje ɗe ko enen ƴewata so tawi en kaali kadi wasata kadi woda kadi nanɓe ɗum kadi so nanama kadi woda ko famma hen so famama kadi aɗa wawi kadi wawa rewe kadi nafoore heeɓe hen no hannirta ni joni tellima e tufde he hono Aissata Amadou Diallo debbo Guendi jaam Allah ñallema toon to dow ladino Amérique ani jam en calmini ben Diarry Sall machallah en calmini fof kadi en calmini hettiyankoɓe fof no wuuro fade hay goto eyyi ko wona ɗum ko toɓɓere nde mbiya ɓeddande a danam ne fami kamɓe fof calminima mbiya ɓeddande eyyi bisimilla joni noon toɓɓere nde ko waɗde fayida sabu mawɗo wuuro kam walla mawɗo guure no mbiyeteni ɓaata ko ɗum maire firti kam andano cikkannoon maire
ko wuro ngo tan ndeke jogii ko taarindi wuro ngo fof wona wuro ngo eko taari ɗum mata wuro mo woni ngo eko taari ɗum wona ko noon bisimilla jooni nangal ngal wontata ko mbere kaalten ko oɗon walla kaalten komo gaa enen kaalaten ko joom wuro lugseba gorgol o tawa haalani gorgol ko lugseba o tan ko ɗon kaɗɗa joom wuro ɗo no holno joom foti waade hol mbadiji makko hol darde makko e hol golle makko bisimilla enen kam ko ganduɗen e joom wuro foti ko ganduɗa hoore ma no ka Souleymane wini andude caɗele wuro mum ganduɗa hoore ma wawa haaldude wuro mum kadi wawa holli ɗum calel kañum ƴeewa peejo ɓaade ko gardinaɗo ɗon yaaha kañum yaaha fewnonoya ɗumen joomum walla so tawi ko ganduɗa hoore ma ko ɓamtare mbiyen holno école waɗirte walla ko way noon ɗum ɗon koye ɓamtare jeeya wona nder wuro ngo enen fof sen kaldi ko ƴewde peejo hono wuro ngo woniri ha wawa fewde ha mbawin humtude en haajuji men dutɗen kadi tawen jahani eɗen jowti banggueji goɗɗi a faami min kam ko ɗum ɗon ne jeeya e gueɗe ganduɗa hoore makko joom wuro foti toppitade suwa ko mawɗo o suwa ko suka o haaju makko yo ɓuur wonde yidde wadde wuro ngo wooda woni hono wodirta jogade kala ganduɗa hoore ma so tawi ko banggue ndiyam yimɓe ƴeewa hono ndiyam ɗam naatire wuro ngo tawi ɓe cohlata hen caɗele so tawi ko jangde ƴeewe école aji holno mahirte ganduɗa hoore ma ɗum ɗon kadi fewne ha feewa so tawi ko ganduɗa hoore ma hono wiiteni cellal walla hôpital ɗum ɗon foof joom wuro kam en jeeya liggeyaji mum toppitade no wuro muɗum jogori ɗeɗon gueɗe heddo noon holto ittoyta ɗum ɗon en wawi jeeyaɗo o yaha to laamu o hollita ɗum caɗele wuro mumen laamu ngo ara adda balle mumen kono noon ko kanko hollita caɗele wuro ngo ɓaade yimɓe makko suuɓiɓe ɓe kalnimo caɗele mumen kanko yettinore to foti yettineɗe ɗo min e yiyandam ha ɗum wawa fewde ɗum noon jarama kam ko noon foti waade tigi so tawi e nder wuuro he tan woodi haɓɓe tan hen goto wi ko ma addunoya goɗɗo o kayit tan alay saago ɓe tan ɓe ñawdoya e so tawi ko a tan ka an ka joom wuro tawi ko an dari darde joom wuro nde holno poɗɗa wadde beele a catɓe jaaha walla holno poɗɗa waɗir tan ha jaam dañe eyyi aɗa andi enen wonko Allah hokki meɗen kam maslaha eɗen mbawani ko Allah hokki men e on banggue no feewi heddo noon maslaha o hoto won maslaha tan wuurade maslaha o ko yo caɗele ɗe ganda holto woni kadi caɗele so gandama kadi ɗe degle e nder meɗen ganda hoore ma tawi eɗen mbawi rewi ɗum ɗon ne jeeya e liggoyi wawde wonde joom wuro ɗum ko debbo gendi aleykum wa rahmatullah hokkam won musidɗo naatɗo oɗo saaha joni mbiɗa yakori ko tonggode Sénégal kam anda hoto heedi jaam Allah hiirema guiɗo o mataw ko bayriɗo nadde yafanade kam kono haqqille mum ene dental ngal min wiya Samba Mbodj Seydi Mbodj ha holtoon o saaha hannde gonmi ko Dakar kono jeeyami ko jomdonde machine toro guural ma so ali wuro tappama mbirama tappira ko jimaɗi kono kadi laltira ƴeeɓa sagataɓe jaam Allah hiirema bisimilla gueɗo machallah ni hettima lowdi ni hettima yewtere nde no mbiɗa ni kono noon a gayni haala kono mawɗo wuro kam ko iɗi fof kam ko haqqille o so ari ha gasi noon ɓesgu sene woodi kam ɗum kadi ɗo makko ɗo ko aduna o no annabaɓe e seerenɓe mbiyanno ni so mbi bandam en tan ko leñol men fof ndenda moƴƴina ƴeewa mo arane mumen fof ƴeewa holko haɗi ɗumen arde ko ɗum haqqille waɓen moni ɗum noon kono hande joom wuro min e yiyandam tan min gelɗo ɓuri nattude hen
ko seyɗani e politique seyɗani tan daado enquête seyɗani kam no to haalama tan ne juuti ɗum tan fof tan nana soomi nder hen jomo ina heewi to woni mawɗo wuro ina saɗi ko wasata wuurade moƴƴuno kam so tawi wonɓe amo andi mo wondani e makko o ƴeewa kam no fotir ɗum kono so yimo wondani e makko o tan ille ko ono ɓurata kankone wonde haɓade mataw yiɗi wonde ko haaside makko noon tan kam mbiɗa jogno hen min ko mbiɗa watta hen jaafoɗon noon ɓaydude nadde nde kono mbiɗa hetto kam saaha e saaha fof o mawɗo o wasa wuurade jindede tan seeɗa tigi tigi wonde wuurade ne adda wasa suurade ɗum noon Seydi Mbodj machallah ha toon to jumdonde ma sin tooro Guro Mane Sali e tama jarama haalirde anen jokkoɗo ɗum kala yettima jarima wima kadi Seydi Mbodj tanama guiɗo jarama ɗum noon siftini bandiraɓe koye haalirde añam ɓamti pulago añ weeraɓe gonne yewtere men wiyetede Kiren Pirten waktu meɗen yoni kono wonno nane en leeli fuɗɗade eɗen keddi tan joni hojoma jeenayyi tan tonguen ɗon haalis ni jabɓoɗen katante leñol kan Bandou Penda Seydi Kane Pullo jaam Allah hiirema jaam hiiri Seydi Kane mbaɗa hiire jaam Kane Pullo en calmini ceerno Samba Mbodj jaltuɗo ɗo no sammitama wallahi en beltanima kadi onon ɗowoɓe yewtere nde ha e bandiraɓe addoɓe jiyanɗe mumen ɓe ko fate joom wuragal enen sen ƴeewi mone foof wawi ñawde ko hedde ɗo jeeyaɗo ko wayno Fuuta hayso en pawani wuuro woto joom wuragal heɓirte ɗon ko lawakagal lawakagal ngal noon ko somo wawi e so wawa fof ko kanko jeeyi hay sinno no fooɗodire ko lawakoɓe ɗiɗo tolnodiɓe pooɗodirta kono wona wawɓe ɗiɗo kadi ala joguiɗo juɓɓudi biyowo min somi laamima wuuro ngo ko ni mbaɗirtumi ala ko babam tan e mamam laamotono min mbaɗa foti laamade e kadi joom wuragal meɗen dottaka jomum heesi woni joom wuro tan ko mamayde caɗele kewɗe alay saago gona hen joom wuragal ko laaɓi ko foti ko waylede hande laamu ngu kañum ne faami joom wuragal kono noon ɓe cuusa gure ɗe laamu ne faami kono cuusa gure ɗe waɗi kala ko paye gure ɗe soɓe kaala ɓe mbiyata ko ahan ko ma joom wuro mon yamira éliman mon yamira mawɗo fedde yamira e gueɗe bayɗe hol noon ɓe garata tan e wuuro ɓe mbaɗa koɓe miiji ko joni noon tottaɓe golle wonɓe e gure ɓe capanɗe e nder temedere ɓe ganda koɓe totta ko ko hulɗum koɓe ronɓe tan yeru tan gara e wuuro tawa joom wuuro o sa wimo no ɓesgu ma ngu foti o anda o anda no foti ɓesgu wuuro makko o anda wadde nden nde famano nden guila e alman ɓeɗo hankkadi almane waɗe omo andi tan hol koye jowade e jowtade kono caggal nde almano woodi wayloji goodi hen ko heewi e joom gure men ganda ko jogui ko holɗum e min mbiyammi tan ko yonti yimɓeɓe jurnito kala kone totte bawɗo jaaɗo e jamanu so tawi wona ɗum en certa e caɗele e on jarama Seydi Kane tigi machallah jarama a jarama no feewi Seydi Kane golle ma joɗɗi peewi ɗum noon kanko wi ko alay saago joom wuragal ngal yurnite nde wonno hay kanko mo jogui yimre ɓeyde ko wawi wawa ko min jeeyi deke noon wawde nde ɓuuri so wasde wawde nde kadi nade caɗele seeɗa a jarama Seydi Kane Pullo yo gene yoɓe moƴƴere hankkadi yewtere men koko woppoyi kono ƴeewen seɗen mbawi hebde sokhna Aissata Malo Sy ƴeewen kankone kadi yiyande makko hen tan hayso ko raɓɓere garen e hono sokhna Aminata Siré Bassoum so tawi mawɗo Ramatoulaye Mbodji heeɓi goto hen foof haysino ko hojomaji ɗiɗi walla hojom e mbawen tigui tongude yewtere nde Seydi Sy Sawande jaam Allah hiirema an kam mbeɗa andi affaire joom wuuro kam aɗa fooɗi hen ka bindude hen deftere
salmini haalirde añami kuuɓa kayre kala eyi atode ko werno horan amin gaddat lanɗam ala men tan min pulla hen kono haalirno fof toni gayni haalirno fof haalama gasi eyyi kono ko katante wi ko jowroyagal meɗen enen ko ronade woni eyyi ko ɓurɗo duuɓi fof tan minen kam to banggal amen ga ene ɓurɗo duuɓi fof tan ko on wonata joom wuuro so yeehi tellima kadi ƴeewe rewɓe muɗum kadi ne waɗi kadi minen kadi noon ko waɗi kadi koye galleji kadi e galleji tan ko ɓen gonata jaam wuuro en eyyi no wona joom wuuro taw aɗa heeɓi duuɓi capanɗe jeetati walla jeenayyi hankkadi kam aɗa andi ala ko mbawɗa wadde ɗon heddoto ko sukaɓe heddoto kala kene waɗi ko sukaɓe nulete eyyi pamme joom wuuro tan kam kono mbiɗon ni ko yo won ɓesɗo gajjiɗo wuuro fof foti ko fodde joomum wasa wattude hen ko ala hen siko so politique addama e joom wuuroyagal jeeyaka hen eyyi sa wiyama jaam wuuro hankkadi na an ko ɓesgu fof doniɗa ko ɓesgu fof poɗɗa toppitade kala kene moƴƴa e wuuro he aɗa foti daranade ɗum kala caɗele garoje e wuuro he kadi ko an woni responsable aɗa foti kadi ƴewde ɗum kadi rewtude ɗum wasa nadde wuuro eyyi mi salmini on tan e kuuɓal hankkadi ne waktu o koko yoni jarama seydi Ka machallah jarama Seydi Sissa nam mi salminima yidde ɓeydude hen tan seeɗa ko adi aɗa wuddi bisimilla mbaɗa seeɗa to banggue jomiragal ngal hande oɗo saaha eɗen gandi ko hewɓe hande ene jiiɗi sertude e joom wuragal sababunde eɗen gandi hande hoɓɓe laamu ne keewi hande e te lamɗo garɗo fof ko warente natti waade no wayanno ni nden so tawi joom wuuro heeɓi koɗo tan ko wuuro ittan noon dammol walla ɗum ɗo waɗa kono hande fof ko joom wuuro o waɗata hande hay joom wuuraɓe koye mumen jiiɗi sertude e joom wuuragal ngal ɗum kam hande minen kam to amin to hande joom wuuro so tawi dañi goɗɗo ene wona ɓurani ɗum saabu hande ko tampere nde ɓuuri hewde muɗum e wonde joom wuuro nde so tawi nden wonno ko lawakagal walla galle kono hande o kam oɗo saaha ngal fayidagal ga hande woni ko ala on jarama e jarama Allah jaali nde kalɗa ɗum nde tawɓe ŋaɓɓi hunduko mbiɗa to amen to on sahar kisa tan deƴƴumi kono mi haala tan e hande joom wuureji wona mabɓe wonko meeɗata de batti toɓɓede hunde seeɗa an kadi mbiɗen kam wone guure saare naki so tawi joom wuuro ne yiile an kandi yimɓe hew poɗirat walla ni watta waɗede mandade wonno wonko jomum batti hebde oɗo saaha joni hayso woni noon wonno sañjiɓe hen ko dañata hen ko tampere ɓuuri hewde woni kadi ina wela ɗumen tan ni e ganduɗa hoore maɗa lefol ngol wiyede kaari ardi wuuro ngo hay sinno mo dañi caɗele kono kam joom wuuragal goram so gonga ene muusi no feewi a jarama Seydi Ba yo gueɗe yoɓe moƴƴere ƴeewen sohna Aminata Siré Bassoum kankone kadi holko ɓeydata hen joom peeje Seydi Bassoum joom Allah hiirema jam hiiri ceerno Abdoul Wahab mbaɗa hiire jaam mi salmini rendo ngo fof kanga kala mi salmini Alhaji Ali Ba Aissata Malo kamɓe fof mi salmini ko alda e limtugol fof salmitimama mi weltanima on yewtere nde waɗi fayida mataw min mi yoddinto tan e ko haala ko mi salmina tan mi juuro mi ñaago noon Allah moƴƴere joom peeje kanum ala peeje joom wuuro a jarama joom peeje Aminata Siré ceerno Abdoul Wahab kan sinno yaajende gasano eyyi ko neɗɗo wima ne yontino e ko haala ko mbiyatamo wala ko haala ko heewide haalama ɗo jarama ko heewide haalama ɗo moƴƴi nana jarama Seydi Bassoum machallah kadi sawtuji ko ƴellitoɗo ko ma won souvenir duusa yewtere nde kadi e welamma yo guene yoɓe moƴƴere ƴeewen mawɗo meɗen o so tawi ɗanaki Ramatoulaye Mbodj ko tawtorte jewteɗe no hannirta ni kadi mo welto kadi eɗen beltoro kadi sen kettima sawtu makko mawɗo tedduɗo sadi hetti hen jaam Allah hiirema Seydi Mbodj Ramatoulaye Mbodj ɗum
no mataw o heɓidaki no haalis ni wonɓe toon to sengo Facebook o ñagamo yafuya bandiraɓe won wonɓe toon kono noon bindante kam e alluwal he seeɗa son bindi alluwal he tan hay son mbiɗon ko ɗon ketti e gueɗe mbaɗe noon mami andu wonɓe toon ko wona ɗum ko jiyami tan ko tongoɗe ina toon no hollirami won wonɓe heɗade kono so on bindani hen mi yawata andude ñaguimo yafuya ɗino fannuji mbiɗa yinno rewde inɗe moɗon saabu kon weltanteɓe yadoɓe men e kala saaha ɗum noon ala ko yajante en so wona dutɗen toon to balidiɗo meɗen Diaré Sall e lamdal ngal nanama tigui tigui bandiraɓe kadi jooli hen e goto foof addi hen yiyande mum ɗum noon Seydi Sall so tawi woni aɗa tonga yewtere nde e caggal keɗɗa rendo ngo holngol tongol e holngon erago tan mbaynoroɗa ɗon tigui tigui no haalis ni Seydi Sall Balo. jarama kan jarama hettiyankoɓe haalirde Agnam yeroyaɓe bamti pulaɓe e yewtere men wiitende kiren firten jamma alarba kala so yonti waktuji 23 tengo rengu e nder leydi Farayse mahala mbiyen leydi annasara en e ndeke noon kala ko ƴefnoɗo konngol machallah tabarikallah goten kala addi yiyande mum kadi nanama famama hettama machallah tabarikallah Seydi Kane en jetti bandiraɓe kadi en jaariɓe en beltanima Allah en beltanimamaɓe e goto hen kala e yiyande mum pattam lamire ndeke noon sikki ala kamɓe foof kadi ɓe jettama ɓe jarama gati sa limti tan wodan mo ɗaccuɗa e caggal to banggueji men ga hay goto en mbaɗani limtore en mbaɗani heetede foof tan en mbi ɗum yo gueno won moƴƴo golle mabɓe jooɗi payode ni kadi ko ɗum woni ko jinnoɗen e nder yewtere nde gam ko faate banggue joom wuuro e guure men e ko noɓe kaldi ni joom wuuro forani wadde heedi heede joom wuuro foti ƴewde e kala ko keɗɗo e gonga holla ɗum gonga mum keɗɗo kadi e ko wona gonga o haalan ɗum kadi oɗo heedi kadi ko banggue mo wona kongo ndeke noon Allah jarama ɓe jarama kadi ko wiide tan mi weltanima Allah mi weltanima bandiraɓe worɓe ha e mawniraɓe Amna Siré Bassoum e Aissata Malaw Sy e Aissata Diallo debbo ngendi ɗum noon Seydi Kane to banggueji men ga beele ma waɗi en gado beño yo Allah rokku en kadi tawede alarba paaɗo tawa eɗen celli eɗen cellira machallah ɗum noon en ñaguima gueno yo gueno won ballo Seydi Kane konngol arti toon ɗum noon mi wiyon tan nden ka Allah men jarama Diaré Sall debbo mo sadel e guelnodi walla sadel gumpali gumpi dande maayo jarama no fewi e ɓoyani gummiɗa sadel noon nden so yimo gummima sadel keno gaddu fatata ha heewa kono oɗo saaha joni ma taw tan goram muuɗi ko ɗum noon jaram e Abdou Wahab Kane jafuɗa tan seeɗa e ɗaccuɗen ko haaɓe lora fatata gati hay mawɗo galle o ɗaccuɗen kene waɗi lowre mum ko fatata tigi o waɗi hen ɗaccuɗen kadi komo remto ndeke noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah en nacci ko mbaɗɗen laccire so nden yonti a jarama Seydi Sall gaccuɗa ko no lore kono mi nani won mbiɗo ɗaccuɗa ko no wiye maayo ne ƴera tan dogoɗa ɗum noon ko woni hen foof tan nana yesso daɗani guite a jarama golle ma jooɗi a peewi tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe 3w.agnamtv.com wonɓe toon to sengo Facebook ha toon to sengo WhatsApp golle mum jooɗi a peewi kono kadi en jettiɓe ɓe kuccidirɗen ɗo huccidiraɓe yesso e yesso no joɗoɗaɓe e less wala koni fandade so wona haalde kono leñolngol yesso on jettama on jarama en jetti kata leñol kan bandu pendo wondude Aminata Siré Bassoum kono noon kadi mawɗo meɗen Ramatoulaye Mbodj en jetti bani meɗen debbo honno Aissata Diallo debbo ngendi sabinama yettama jarama jurama karlo meɗen ko ɗon camminten sohna Aissata Malaw Sy en cammini Mahmoudou Diop en jetti Diaré Sall gaddunoɗo toɓɓere nde kono kadi musidɓe meɗen Souleymane won Samba Silagna kono kadi en jetti honno Samba Mbodj wondude Amadou Diallo gorko mo Bakka Lamba golle mabɓe jooɗi peewi kamɓe kala ɓe keeɓino tellade tufde he no hannirni kono kadi Allah jaali ba machallah waɗi hen laalal e lamɗamal no hannirni wonɓe toon to 3w onon kala e kuuɓal golle mum jooɗi peewi dusanno en ko Amadou Acel Gueye yewtere nde wiyete ko Kiren Pirten yo Allah rokku en walde jaam ha alarba garowo ma en gar kadi jokken golle no hannirni
halditini ɗum noon yo moƴƴal jogganen Amadou Accel Gueye yen mbaɗi jaam